Hello Dartul. Hello Dartul, ko yewtere de Golal Media wadanta on yontere kala e oɗo saha. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Golal Media e dendagal calsalte mum min calmini on min juurima on min bismi on e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko fattam lamiri to banggue sababu o to banggue kadi ha joni joddaɓe ɓe ɗum noon en jettiri ɗum Allah no fewi ñalde hande nde ena hawri alarbare nogas e ɗiɗi lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas min jooɗi nde ɗo jonde ko galle jinnaɗo men mawni meɗen sehil meɗen guiɗo meɗen on woni Habibou Demba Tawras ko neɗɗo sikka ala gandaɗo no fewi nanneteɗo kadi no fewi ɗum noon en tawtara jonde nde musidɗo meɗen mo ganduɗa ko gollidiɗo meɗen joganiɗo en karallagal ngal ganduɗon to banggue Golal Media e tambiɗo ɗum woni Abou Kane eɗen gondi ɗo e jinnaɗo meɗen Thiam Ibrahima Malick sukaɓe galle ɓe e sikka ala e kanko joddaɗo woni ha joni kadi musidɗo meɗen no mbirɗen ni jinnaɗo meɗen hono ceerno Habibou Demba Tawras Ndongo. ɗum noon ko idi foof en toɓɓere meɗen hannde hade meɗen arde hen en calmodirte makko taw o salmina bandiraɓe ɗum noon eɗen mbiya ceerno Habibou assalamu aleykum wa rahmatullah. bobo noon de ɗum salmini bandiraɓe maɓe garduɗaɓe mboɗo yo bisimilla on min mbiyetemi ko Habibou Demba Tawras komi cedɗo jeeyami ko Kayhayɗi eyyi ko ɗum woni présentation eyyi ɗum noon caggal nde o salmini bandiraɓe hande jiɗɗen yewtidde e makko koko yowiti e neɗɗo gandaɗo wona tan mbiyen e nder Mauritanie koko yalti kayri leydi Mauritanie on woni biyeteɗo Samba Gaye walla Sambayel Gaye Concorde Gaye kanko oɗo noon eɗen mbawi wiide ni en puɗɗinoma waddude wonɗen jewten walla wonɗin wittoji won ko yowiti e oɗo gorko kaaleteɗo ɗum noon nde wonno kankone o windi hello makko tarih sikka ala noon tawde ene waɗi yimɓe ɓadiɓe mo mbiɗen baddene mumen hono nde ɗo yewtere beele mbawen humpitade oɗo kam kaaleteɗo hol gonnoɗo kanko holno woniri ko woni ko hol kadi mana kadi ko mbawɗen sifade e makko andinde e makko ko yimɓeɓe gandano nde wonno no wirete ni ɓuuri moƴƴude dartol tan ko dartol ngol ganduɗa tawi simtata ɗum ko tawaɓe tigui rigui ko nden ɓurata wadde hoolare ɗum noon sikka ala kanko eɗen gandi o jeeyano ko yimɓe ɓadiɓe mo sen mbiyani kam ɓurɗo ɓadademo o jeeyano kam koye ɓurɓe ɓadademo ɗum noon ko idi foof ceerno Habibou amin jinno namdade tan hade meɗen arde e hol Sambayel Gaye tigui rigui min mbiyatma ko hol jotodiral gonnogal hakkude ma e Sambayel Gaye beele ko jeydede de beele ko enɗam beele walla ko yidde tan cehilagal bobo noon no mbiɗani min Sambayel won hakkude amen ko jeydede min jeyda kadi min jibina hitande wotere 1957 Kayhayɗi min jeyda min jijji kadi min dendi fedde wotere gila ɓiɓɓe ngala jawdi ala gila hay batte ala eyyi wadde on jotodiri gila haydara suwa gila oɗon pamɗi min jotodiri gila hay hunde wodani gila ɓiɗɗo ala jawdi ala hay batte ala ko minen dendi wuuro minen dendi fedde minen dendi kafrende de en wona golle mbaddi min waddi min ko jeydede e jiƴƴude e rendude fedde wotere gila hay hunde arani e nde min gummi ɗum Allah addi min ladde jotodiri min jotodiri ko min musidɓe mbaɗa andi Samba kadi ko neɗɗo moƴƴo ko bawɗo cehilagal Samba tan woni momi meeɗa nande o ko sehil ma wonno kanko ko jiimi Samba ko e hande ko sehil Samba wonno meeɗani yiide ko faggino ko mo wondi kanko kala gonɗo sehil makko on tan won sehil makko mi andari an jaha ko Samba ala mo oppata ko kala mo Allah waddanomo wonde mum mi yaari mo Samba ɗacci so tawi ko Allah ɓe mbaɗa andi kadi so tawi tan kadi ko labde reedu e naftude Samba koye ɓuɓɓe labde reedu e naftude Samba jeeya neɗɗo wawi wonde dañƴo taw wona karaside hono Samba ni Samba Allah waɗi ɗum ko karaside no fewi ko Samba wawe dokkal ko e seydi bawɗo dokkal koko neɗɗo wawa rokkude jinnaɓe mum taw walla ko ɓen handinno ko ɗum neɗɗo arata dardude Samba ko ɗum min garoye ɗum joni hade meɗen arde toon beele aɗa wawi sifanade en tan ko ganduɗa e makko tawde woni kam no mbiɗa ni ko onon jibdina onon mawnide on jotodiri guila e cukagu beele kanko ko are makko ko beele eɗen mbawi famde holno ɗum arde makko
beele o janngo ɗum beele ko Allah tan waɗi ɗum e makko walla o nehe ɗum walla o ron ɗum neɗɗo sono haala tan koko andi neɗɗo kala ko ɓattiɗamo ene jogui tan ka anda e makko min Samba min jiiɗa komin sehilaɓe kono ko are makko ko holto heɓoyi ɗum mi anda nde min gummi ka heyɗi ɗanni min Allah addimi ko ga gonmi ko commerçant min ceertu caggal yiɗude pelle ɓe cukaw min ceertu golle amen ceerti eyyi holto heɓoyi gandal ngal holno heeɓiri mi anda min ari komi anda ko mbiɗa tan komi anda eyyi ɗum woni jaabolam heewɓe ko ni mbiyata en wonko wonɓe puɗɗinɗen hen namdade ɓadiɓe mo ko wayno ceerno meɗen Diop Saydou Hamid eɗen calminamo ɗo jaareden ɗo ma wonni ko gartuɗen seeɗa e seedantagal ngal o hokki en kono beele kam aɗa tesko beele kam aɗa tesko e sahande ɗum fuɗɗi feeñde makko mana hayso en mbiyan tan hitande tan e jaati e on saha tan nde ɗum fuɗɗi feeñde makko ɗeɗon mbawɗe Allah ɗe wondi ɗe beele he nden hitande kam ne anda duuɓi ɗo fuɗɗi feeñde ɗum ko fuɗanko fof ne gandi ɗum Samba fuɗɗi feeñde tan ko hedde 80 79 80 eyyi ko ɗin duuɓi tan ko neɗɗo joom kawisaji gila ko ɓooyi gila ko min sukaɓe te ko Allah kono hoto heɓoy kawisaji ɗi ɗum komi anda kono wonde ko joom kawisaji kam gila ko min sukaɓe min dendi fedde minen fof min gandi ko joom kawisaji kono hoto heɓoy kawisaji ɗi ɗum mi anda kono ɓoy anda ko joom kawisaji eyo woni jabol sen garti to banggue koddiran hankadi o gueɗe ɗe nde keeɓimo nde yimɓe foof ne gandi o fuɗɗori ko gueɗe tokose wonɗo ceerno Diop Saydou wi en adanɗo ni o wiyatano ko Samba Nivakine woni Nivakine oɗo mo ganduɗen aɗanno jagga mata baram lifiɗi walla ko nandi hen watta ɗum ko en tangalaji manta walla gueɗe mbaɗe hono noon kawniɗe ɗe kam puɗɗi feeñde ma en gartoyni ko ɓuuri yaji e sifaji ɗi rokki en e oɗon saaha guila nden on puɗɗima mataw famde oɗo wonko jogori wontoyde walla beele rewi ko wiyete daawe ko walla o artan omo woni ɗum holno ɗum sifori ko ganduɗon hen ko feewi min do wiyete Samba Nivakine ne waɗa tankaleje mi tawaka min jaadani e nden o saaha nde waɗata tankaleje walla ko mbiɗa ko no taw kalɗum o kañum yii ɗum walla tini ɗum kono min nden min jokkodirani jokkodiral on waɗa ɗum tan min on saaha komi commerçant ko jeeri gonmi walla on saaga gonɗum koye Abdoulaye Bocar Ba nden min jokkodiral ngal ganduɗa mboɗa anda holno waɗirta Nivakine walla holno waɗirta tamaroje no mbimami ni noon komin guiƴiraɓe jokkodiral amen min tan e makko min batti gollodade koye 1983 ko nden tan min jokkodiri min komin guiƴiraɓe fedde kono gollodiral koye 83 fuɗɗi amma noon so tawi ko jotodirde yaadude wondude wuuro e rendude fedde guila min jibinami en gonni kono amma jotodiral wattude gollodirde koye 83 e to banggue eɗen nana wonde Samba dañi jotodire tiɗɗe to banggue laamu ha Allah waɗi kadi o waɗi kadi gueɗe kadi tiɗɗe min garo e laamuji walla laamɓe ɓe o jokkodiri kono noon gueɗe tiɗɗe tan kam ɗe mbawɗe sifade ko waɗi ha tenti noon gueɗe jokkere en ɗam holko mbawɗa hen sifanade gueɗe tiɗɗe ɗe Samba waɗi jokkere en ɗam e moƴƴere ɗum somi wi mboɗa haala ɗum ɗo ni ko ɗo mbalten hande mbaɗa wawi sifanadema hen tan gueɗe jonɗe e gueɗe tiɗɗe ɗe jiimi Samba Yal waɗi mi yii e nder 87 Abidjan sukaɓe wonnoɓe ɗon tan ene jiiɗi ɗannade fodde 100 neɗɗo woni fof itti 100 ujunere hokki ɗum toon to Abidjan 100 ujunere CFA 100 neɗɗo mon fof hokki ɗum 100 ujunere won hande wonɓe Gabon hande ne jogui kalisaji mawɗi koye kalisaji Samba Yal hokkuno ko hen daña ɓe payi Libye ɓe hen koori Fouta ɓe hen woni commerçant ji ɗon e nder Côte d'Ivoire ɓe hen ɗanni payi France 100 neɗɗo kadi ko fuɗankoɓe men kone ka hen nawi timmani Samba heddiɓe ho guure keddi wadde firti won hewɓe firtuɓe hande mana ummori koye ɗiɗon sababuji ɗin sababuji no mbiwaɓe ni 100 neɗɗo mon fof rokki ɗum 100 ujunere do am ngo 87 wonno Abidjan oɗon gonduno sa min gondi yeeruji goɗɗi eyi yeeruji goɗɗi ɗi kewɗi ɗi ganduɗa mami limtana hen ko heewi fodde kam ko mbaw ko wawi limtade hen ko ciftorta tawi koye gueɗe moƴƴe mi yi Abidjan
galle sabel ko galle fuurankoɓe mo ganda way kono yangini dammiri mbarte ha heew gay mbare kala mo ala ɗo ñaamoy ko ɗon ñaamata kadi wondaka to o ummi walla to o ummi aɗa wawi wonɗon e galle ha ñaama hitande wuuro taw jiiniran ni taw ko gollol hoɓe ne jeeya so ɓoftu ñamde yonti garta ɓe hen dardamo sona hemo arta komo arani neɗɗo kam mbawa rokkidde yimɓe fof baade Allah tagɗo yimɓe rokkidani yimɓe fof neɗɗo mbawa rokkidde yimɓe fof kono Samba ko yimɓe tinniɓe e banggue dokkal jeeya ɗum ko gueɗal mi yii e nder 99 astafirullah 90 ni o waɗi ɗo gollal manggal no feewi ko ƴeppiɗo avion Fokker F28 nawra ko capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo dendagal jollo avion he fof kanko nawi capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo laawol gotol Sambel Gaye hajjinoyi ɗumen ɗum ko gueɗal manggal hay nawde neɗɗo goto makko ko hunde mawde saka capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo mon fof kam heeɓi biye ko kanko rokki ɗum voyage goto hitande wotere mon fof kadi nde yaata hajju kadi mon fof kadi hokka kadi ko ɗaldi galle mum kadi ha arta nde min garti kadi mon fof kadi hokka hay ko tawtoro galle mum kadi ɗum ko balal manggal ngal soit meddi yiide baɗɗum aɗa jeeyno e nden tandalde mboɗo jeeynum saabu min artino tandalde nde min jahata kadi o itti million ngaji sappo o wiyomin naw sabu fodde capanɗe jeetato quelque neɗɗo ñaw ne wawi arde mayre ne wawi arde taw kala ko wawi arde oto min gandi Allah nawi min noon min jeeyi hamin garta hay goto ma hen hay goto ñamani kono min nawi sekkuru kam mo ganduɗa so woodi gueɗe keppiɗe tawa ɗum kadi koye gueɗe mawɗe kadi ɗe ganduɗa kadi awdi eyo ko jiiɗayi ɗum mi yi Samba ñawɓe ɗo tawa cellaha ɗo enene on o évacué ɗumen Maroc cafri ha celli kanko yooɓi safaro men toon yooɓi gueɗe men toon biye mum aller retour mi yiɓe o nawi Tunisie évacué aɗo enen kanko waɗi feere men fof ha laaɓe safaro men fof ha gati ɗo hande tan guurde celli mi yii kadi wona goto wona ɗiɗo ɓe cellani o ittumen o nawi ɗen France min gondi mumen toon min kaldo min gondi mumen toon cafri toon ha celli kanko waɗi biyeji mumen ha gatti ɗo mo fof hokkimo kadi tawtoro galle mum kadi minen fof kadi ene heeɗi danam nde ne andi kalmu kadi ala ko nonoma on saha sowona ɗum wondude ñawɓe ɓe ala min ɗum wonno mission ala min ɓen garta min toon emin gummi Zaïre min gari kamɓe rafaɓe kalanmaɓe ko noccoɗogaɓe goni o hebliɓe o yilniɓe visa ɓe gari safrade ɓe gari ɓe tawi min toon ko bandi ko hen walla ko bandira makko ne hen eɓe gona bandira makko wadde en paami kanko nden o wonano o waƴaka tan wiide mataw ko banda men tan ballata kono noon mataw ko foof kala gonnoɗo saaha e ganum o tini ɗum o waɗi hen junngo makko Samba de satunde kalami ɗo nde woni mo arti komo arani to Samba tan komo arani tawi ko haala ko woni neɗɗo wawa rokkidde yimɓe fof ɗum kam hay goto wawa rokkidde yimɓe fof kono kala garnoɗo ɓuuri hewde heeɓi wawa wiide noon ko garanɗa ko ma keɓa ɗum kam ko Allah tan wawi ɗum kono kam fodde ko jiimi kala garnoɗo on saaha en addi haaju soɓe jindiri waɗata ko heeɓi ha noon ko keɓɗa ko fewna haaju ma o walla haran ko fewnude haaju ma o kono kam kala kam jiinoɗomo on saaha kam onko heeɓi ɗum noon wonde ɗo e wuuro he e wonde Côte d'Ivoire Bénin Zaïre France kala to min gonno tawnoɓe min ɗon gaddi haajuji ko heewe haajuji o réglé Samba tan kadi jiimi neɗɗo sumre aɗa woytonomo o rokkuma ko ganduɗa tawa an haadema sumrede alano ɗum kadi kalɗo ko kadi ko Allah tan kaldumen ɗum wona yo wel wona yo mettu ko gonga Samba tan jiimi neɗɗo joom suudu mum jibina ngaɗa kalnamo o waɗanma inde nde ganduɗa yangue ma fotano on saaha sona mo arani yimɓe noon gardata kañum fof hay ma won joguiɗo haaju hay sama ma holla haaju makko hay ɓiyumma ko ni saaha goɗɗo noon Allah tagiri yimɓe kono kam kala kam ko tinnomi hen ko arnoɓe kadi mi wawi arnoɓe fof kebdi kam neɗɗo wawi wiide noon kono kam yimɓe hewɓe kam eɓe tinnomi gaddi haajuji mawɗi kam Allah fewni haajuji ɗi tawi kam woni sababu ɗum kam koko wanno e yeesam walla ko rewno e junggam woni jumaji kam ka hayɗi elle ko kanko mahi ɗum kono noon juma leegal kolanane kayne wiye tantaji juma o ko kanko mahi ɗum kanko haalde entrepreneur goto ne wiye Ousmane Sy yo Allah joom ɗum yaafo ɗum ko neɗɗo mawɗo gandaɗo e kaheyɗi ko joom leñol manngol ko neɗɗo mbaɗa fayida no fewi ko kañum hani min juma o on komin haalde mum komin mbaɗi plan Abidjan
gittum plan Abidjan gaddu dum kay kanko Samba mo Abidjan kullum Ousmane Sy wadani min devi o haalde juma o yobi dum may juma o ha Allah gasino ha laabi kam wadi dum kam wadi caggal ɗum eɗen gandi gaga ko waɗi e nder gueɗe rendiyankoje ko wiyete ɗumaji social wallude tan yimɓe ni ɗuɓe ko rofalɓe bon mi anda saɗa yiiɗi nadde ngoɗon hello kono noon en nani kadi hayto banggue dewle kewɗe won hen ko kanko sabobini ɗum ganduɗa hande ko ɓesguji ɗum ne kadi mbe sikki mi anda so tawi ne wawi haalede saabu dewle ko gueɗe moƴƴe dewle ko ballal wadde gooti o waɗi ɗum ne waɗi ɗum ko waɗi ɗum neɗɗo wawama haalano foti ni Samba kala ɗo wonɗo kala ɗo yi ene jindiri walla neɗɗo ne yiɗi resde ala so tawi ari woytanimamo tan o wiyatma ko sa yimo jiɗɗa o walluma hen kanko waɗata wolisma e wolis debbo walluma ko ha dewgal ma newa ha laaɓa ɗum kam ko waɗi ɗum neɗɗo waali ɗum ka ala ɗo wonno ɗo waɗani ɗum wona France wona Zambie wona Zaïre wona Abidjan wona Benin ala fof ɗo Samba meeɗi wonde wala mi haalani haala kayri kam ala fof ɗo Samba menno wonde dewle kuma ɗum kam koye gueɗe ɗe ɓuuri yidde wadde o jeen eyo gaga yimɓe mana yontidiɓe makko arannoɓe makko hol jottodire tiiɗe tan goɗɗe ɗe o joguinoɗo banggue jaggue ko wayno laamu walla ni ko lamɓe ɓe ganduɗa Samba ne heewi jaggue Samba no mbimami ni Samba ala sehil o ko sehila wonno nden kam kala ɓe fuɗɗudino ɓen tan wondi min de mi yiyani sehil Samba mo Samba wonduno sefte min de mi yiyani min noon Allah waddi kam e Samba komin sehilaɓe Allah waddi min kadi emin gollodira ko gollodiramu ko e Samba gonga Allah min mboɗo jogui passeport am diplomate Samba ne jogui gueɗe mum ɗe yiɗi nawanede emin gollodira ko haalata henne ko haalata ko ɗum ɗo tan woni hakkude Samba min komi gollotoɗo kanko omo jogui golle ɗe ganduɗa golle komin tan wawi ɗe wonko sohlata ko sohlata ko min jogui dalilaji ɗi namni dalilaji ɗi mboɗo yetti Allah mboɗo jogui ɗum mboɗo wawi wadde ɗum e minne kadi komi mawɗo komi gollotoɗo min wona gollotoɗo e maire natami tan koɗo dañanmi emin gollodira e nder hen emin dañodira e nder hen so yimɓe gondi tan mon fof ma wiide goɗɗo ma wiye wujji ma wiye o ñaami mo wiye kono ɗum ko Allah andi ɗum saabu sinno tawi no neɗɗo ɗo gonɗon tan ko aɗa ñaama kaake makko ɗum hay balɗe nayyi tawde hawde saka duuɓi 14 min gondi so yimɓe gondi duuɓi 14 ene jaara ala fof ɗo en jaarani kala koyngal makko yaɓɓuno min jaɓɓiti sinno woni hakkude men tan ko aɗa bonna ka kam sa bonni ka kam hikka mo wuura yiyata kam ni saka bonna ka kam heddi noon so yimɓe gondi tan hunde fof ma haala hen wan noon haaloɓeɓe ganda holno ɓe gondiri jiiɗa andude holno wondira kalda no belda kono ko Allah andi ko yoni to banggue jaggue laamude to banggue ni hay kakgoni wonɗo nanɗen wonde hay e jaggue laamu ko wiyete secrétaire généraux ji mi sikki ɗum tawata kam aɗa andi ɗum haalpulaar en liggotonoɓe laamu waɗi saaha moni foof ɗo wonno secrétaire général ministère walli ɗum kene abbo e 160 ujunere eɗo kurtiɗen ɗo mi sikki ko neɗɗo laaɓaɗo no fewi firti ko hay jaggue laamu ɗe omo sembintuno ɗumen ɗum ne kadi wonko ganduɗa hen eyyi min wonde kala secrétaire général o rokkima 160 ujunere ɗum min mi anda ɗum minne kadi kala ko kalmami tan koko rewi junggam min de wonde kala secrétaire général du gouvernement gonɗo ɗo ene hokki ɗum 160 ujunere ɗum ko ɗo joni nanmi ɗum ga min tottani ɓen e kadi ɓe on saaha kadi ko ɓuuri hewde e haalisaji dokketeɗi komin heewi tottude jomumen ɗum de kam min mi meeɗani tottude ɗum mi meeɗani kadi tinde kadi o totti ɗum ɗo kalɗa joni ɗo ko ɗo memi nande wonde kala secrétaire général hokkama 160 ujunere ne wawi wonde noon saabu Samba jokkodiri ko yimɓe wona min tan ne wawi hokkude kaake mum kañum jeeyi totta goɗɗo yo naw tami tinani komin tinani omin tinani tunoɗo en seedantagal ngal wi rewri koye juuɗe Samba Diaw ne woodi biyeteɗo Samba Diaw ne woodi Samba Diaw koye musidɓe makko ɓe jokkodiri so tawi ɗum woodi toon sinno ko yo Allah joɗum ɗum yaafo ɗum Samba Diaw sankima ko on wawi settade ɗum walla tawanoɗo kono min mbimi komi tawaka mi tinani kadi mi nanani sona ɗo kalɗa joni ɗo ko ɗo woni mi tinde wonɓe waɗani noon tawi ko yimɓe laaɓo
neɗɗo kam so tawi woni nafoore tan nafat yimɓe fof. hade men yaltude nde ɗo toɓɓere garane toɓɓere meɗen sakkitinde beele wonɓe mi anda hakkille seɗen nanguide fof kono yimɓe tan ɓurɓe ɓadade tan Samuel Gaye ɓe ganduɗa ko wiyeteɓe sehilaɓe makko yaadiɓe makko holle ɓe ciftorta sinno ko sappo hen walla mi anda tawi hakkille ma nangi mbeɗa andi gonɗa ɗo a jimani kayra waɗani haydara ɗum kam andina ɗum yimɓeɓe kono ko ciftorta hen tan e yimɓeɓe taskorɗa. Samba ne heewi yimɓe kadi Samba ɓe ala fof jeeji tan ɓe wan noon minen gondi minen guurti minen gonduno minen koddi minen jaaɗi kala to yaadete minen gartide ɓe kam jittaɗo ɓen ni mboɗa andi omo jogii sehil makko ene wiye Roi Bengue koye ɓooyduɓe holko ɓe gondi dow mi anda min kadi gandumi tan ko jotodiral min e makko e fannu min gondi o e fannu min liggodirta o amma sehil makko goɗɗo holno wondirewmi walla holno jotodirewmi walla mi anda e ɗum kadi wan noon min kadi ko wonani haajam fof kadi mi heewani yaade ƴeewoyde ɗum gandu tan banggue ɗo min kiridiri minen fodde ko min gollodirta minen ko eyyo mbaɗa andi ceerno Sy Dia Diawalde ko musidɗo makko mo ɓoydi mbaɗa andi aɗa coofi ko sehil makko mo ɓoydi ɓeeɗo pop noon emin kaalowo fof ɗo min tawi Ousmane Hammady Diop kamɓe koddi ko mawni ko heccimin kono Allah waddi ɓe kamɓe gondi gila bisimillahi tan ha ɗo kalte eyyo mbaɗa andi Mamma Gaye ko mawni ko e mbejiri kono Allah waddi ɓe no feewi. Mamma Gaye emin gonde mawɗo amen mo mbiɗa ɗo joni o Samba Diaw emin mbejiri no feewi kono Allah waddi ɓe koɓe dendiraɓe koɓe sehilaɓe Diaw ɓe Gaye ɓe ko sehilaɓe ko dendiraɓe sa kamɓe fof koɓe macco amen minen eyyo yallah jurmo yaafo délégué Mbow ko musidɗo amen ko Samba Diaw woni sababu gargol mum ɗon kono koye musidɓe Samba Jeeya kadi koye jaademo bagno jaademo France jaademo ɗo e Nouakchott jaademo Kayi ɗo fof min gonde mum tawi ko gonde ko moƴƴi yallah jurmo yaafo ɗum délégué Mbow ne jeeya magama mara mum mbimo limti juuma Samba musidɗo mum ne kewi no fewi tawi ko Allah mi yiyani Samba mbimi sehil mum gonɗo mbiyatano sehil mum nden sehilaɓe Samba wonde men ha ɗo kaltene kadi hay sehilaɓe Samba ɓe kadi hoore mumen kadi kayɓe fof gonti ko sehilaɓe kadi hakkude eyyo sabu min kalaw ɗo min Aliou Coofi e Roi e ceerno Sy Ousmane Hammady minen fof kadi min gonti musidɓe kadi eyyi omo jogui sehilaɓe makko woɗɓe kadi ɓe tawi gona ka hennaɓe ceɗɗo goto no wiye Mammy Diaw jeeya Mboloyel koɓe musidɓe eɓe ɓoydi eɓe gondi jogui sehil makko goɗɗo wiye Thiob Abdoul jeeya Mbagne ko musidɗo makko no fewi sofere makko wonno kono caggal musidɗo makko wonti hakkude mabɓe koɓe goɗɗiɗoɓe ɓeɗo foof musidɗo Samba ɓe gandumi e nder ko sakkiri ko eɗen Samba Gaye wiyanoma sellani yaaji no fewi beele rafi o ene jeeya e sababuji manam hande o ko usti mata martaba o mbiyat walla ala martaba o ko joguino ko ha joni nanɗon mata ko saaha ɗi mbayli walla ko noon jomum rokkirano ɗum so tawi ene haalo holko ganduɗa hen eyyi ko haalata hen fof mimi haalat ko haalata hen fof mami deƴƴu to banggue holno neɗɗo wayi walla holno wano neɗɗo ko neɗɗo Allah hokka neɗɗo hande ha heewa usan ɗum neɗɗo sella hande ñawa janggo wuura hande ha e janggo neɗɗo wawa feldude neɗɗo ande aɗa dañño ha heewi ko dañoɗa ko ustima ɓaɗi won mayɗo aɗa wuuri Samba kay ene yetti Allah ha ɗo kaale hen Samba yetti Allah hay baasi goto ala e mum kihiɗe hande he hedde 5h30 min cakki haaldude ha kaalan mumen wonde an aɗa jogori arde ga enen min kalda haalama mina ma ene jogori haaldude haala makko won noon a haalni kam kono ko musidɗam mi wawa yaade mboɗo haaloya haala makko taami tintinani mum mboɗo wawi hayso jaam kalama e makko so jaam o welani mum so tawi o wela jaam o wawi wontude bone ɗum noon mi kalanɗami ka garowo min hooram mi haalde makko kalamami ha garowo so tawi ko kalanmi ko ene fewnitimo mi haala so tawi ko kalanmi ko so jamne ɓaade jaam o fewnitaki mi wata haalde ɗum noon ganda kam omo e jaam koye kihiɗe he min cakkiri haaldude omo sellamo e jaam ko sakkiri ko ha joni de ko ɗum tan won caɗele ɗew daño ha tengti to leyɗele arabeɓe to
ɗum kadi beele ko hunde wonde beele ɗum ɗon ina jeeya e caɗele makko hande walla ɗum ne kadi ko hunde hepti noon tan walla ni beele ɗum ne woodi boom taw ɗum ene woodi neɗɗo ko neɗɗo no Allah addirta jaam e neɗɗo addirta yaajede e neɗɗo ni noon kadi Allah addirta kadi musiba ko yimɓe rewi ɗum kala biiɗo ɗum woodani on yiɗi ko haalde ko wona gonga ɗum ko hunde wonde ko neɗɗo yaaɗo dañi caɗele arita fodde hitande quelque so neɗɗo goɗɗo wiine wi ɗum ɗo woodani on ko haali ko wona ɗum ko hunde wonde hono woodiri mi anda on noon ɗum waɗatni mi gondani min ko nokshor gangon mi kanko mo leyɗe arabeɓe holko woni sababu mum ha ɗum woodi mi anda tawi ko Allah kono wonde no woodi kam o dañino hon caɗele ɗum kam o dañino hon caɗele ɗum kam gongal to banggue hade meɗen surtout tan joni kam kalten ko samuel gal gonɗo caggal leydi o hol leyɗele an ɗe jaaduɗon taw ko musiɗagal mon sabobini ɗum min Samba hen kadi jotodire kadi tiiɗ Samba min gondiɗo e laaminoɓe leydi ɓe nden laaminoɓe leydi ɓe to gure 84 ha 2005 musidɓe amen gonduno min gummima ɗo jeeyi Sénégal jotodiri hon lamɓe hewɓe tawi ko Allah anen mbawɗa limtude Ablaye Wade ko musidɗo makko saabu min Ablaye Wade ari Paris ƴewdemo nden Ablaye Wade wona président ari ƴewdemo min e Ablaye Wade min gondi e suudu woto balɗe nden wona président Bagbo Côte d'Ivoire nden wona président min Côte d'Ivoire ari ƴewdemo tawi min Paris min min gondi dumno juɗɗo e nokku goto e nder hôtel Concorde La Fayette tawi kañum fof gadi ko ƴewdemo on saaha nde Allah ne hemnimo ɗo ganduɗa joguiɗo haaji fof naara ƴewde haaji mum ɗo makko ɗo holkoɓe mbaddata holkoɓe kaldata kamɓe gandi min mi anda walla so ko gandumi hen ko haaloha hen wona kaldata eyo so tawi ko holto min jaadi min gondi ɗo min gondi laaɓe wonnoɓe ɗo nden ɓayde ko ɓen laamino ko ɓe gondata min gondi Dakar wiyama ko sehil mawya wonno ko sehil mawya o sewdine ɗum otoji ɗiɗi min Dakar potable ko nande ɗum no laaɓi sodni laamu ngu ambulance uji sodni laamu ngu otoji ɗi fof ko avion addiɗi ittiɗi Bruxelles addiɗi ha ɗo wona hay bato avion freta addiɗi ha ɗo hen ambulance uji ɗi gona ambulance uji fof ko kilamu ngu on saaha ɗum kay kala ɗum kay haala gorka eyo so tawi mbiɗa hoto min gondi mbiyama min gondi ɗo min gonde laaminoɓe ɗo ɓe nden ɓe min gondi Dakar min gonde laaminoɓe nden toon ɓe eɓe cuwano laamade toon ɓe fof saabu on saaha Abdoulaye Wade laamanoɓe toon min gondi Côte d'Ivoire wona mi wima Bagbo tawi abbi min ha France nden kay Bagbo laamaki nden ko budget woni président walla Oufé min gondi Niger to Ali Sayou gondi Benin to président Kirikou gondi Zambie to Pierre Buyoya gondi Zaïre to président Bouboutou sehilamen no feewi ndewde mum gueɗe kewɗe ganduɗa tawi ko gueɗe mbaɗe fayida Samba kono ɗo mawɗo tawi ko Allah saabu président ji mbawa foɗodirde neɗɗo taw ala ko jiimu hayɓe gona président ji neɗɗo mo ala ko jogui ala ko wawi yimɓe foɗodirta ɗum sa yi yimɓe so sappo ndewe goto kay wonko jiimu Samba waɗi dumunno aduna fof sohli Samuel ɗita aduna pop sohli Samuel saabu état probléme Saddam e kuuji oɗo Moustapha Niass wiyete ɗo gurɗo joɗo tawna joom télévision canki ɗo no kadi o Sidi Lamine nde Sénégal naaɓe cuɓa yo jaa mbaɗa médiation julɓe yo jaa mbajo Saddam yo uppu haala ha kamɓe yanoɓe hen ɓe gurɗo joni o wiyete Khalifa Niass de wona joom tele Khalifa Niass omo yano hen Saddam ne sohli Samba o arti Paris o noddimi omo yiiɗi yomi wallumo e no yiiri Samba Saddam Hussein e sohli wallede mo sa Saddam no waɗi wonde caɗele ko Samba sali Samba tan sali ko kono cikkuɗa ko nawi toon inde nde holko nawi inde nde ha ko Saddam ne kentina Samba no wooti eyyi ko nawi toon inde ko ɗum no wiiɓe andude ko nawi toon inde
kanko ko nawi ton inde ko journoji ko waɗi jeeri hum parawal ɗo jotodire président Kirikou journo jande humbinde journal noon alaɗo haala alaɗo hedda koko yahata hay so en cakkitoraki ɗon woɗɗata ɗon concorde kala mbiɗo Samba Yel wiyata ko concorde gay ne reftina hen concorde gay hen saaha ni ɓen ɓeyda hen ha Lafayette hoore mum haade men artude Lafayette inde concorde nde e hoore mum holko addini inde concorde nde ari gila so yaade hotel concorde la tan gaw en concorde gay supersonique concorde gay supersonique non wonno adan ni den kay so yaade concorde so yaade hotel concorde la fayde en jeeya ko mawnin dum ga yusundu ko jimol makko yusundu inde concorde gay nde mi anda ko musidɗam ko honno de ardi te ko Allah mi yijiti mi anda kono mbaɗa andi kam concorde gay ko Lafayette o ɗum kam ne jeeya ko yañi ɗum yusundu garene Lafayette ha joni ko ɗum kayisi mbiɗa sikka ana tawa Lafayette ko hôtel hol kayis gonnoɗo ko ganduɗa jaggi yimɓeɓe ha joni enen donki famde holno neɗɗo waɗirta ko waɗi ton to banggue luude Lafayette no woruno walla ni hunde mum walla haala min tan détail ɗi no ɗi holno sifori beele ko cuuɗi he wonɗin tan o luuno beele ko étage o luuno walla kañum kam holno ɗum wayi ha kene nanguirani yimɓe kawis ha kene hokkamo martaba oɗo mo ganduɗa hande o inde makko Lafayette ina yaada hen ma ha mbiyan nalankoɓe darjuɓe waɓe Youssou Ndour en eko nandi hen jimimo kadi nawdi hen Lafayette hotel concorde Lafayette neɗɗo goto walude hotel concorde Lafayette hotel concorde Lafayette woni hen ko ujunere suudu e plusieurs cuuɗi e saluji conférence uji kewɗi no fewi hay sinna téléphone neɗɗo gonɗo e hotel concorde Lafayette o mba haalude sona hotel o présente o hoorumima ko hotel concorde Lafayette gonɗo e nder ɓerde Paris mbaɗɗo 1000 chambres et plusieurs salles de conférence ɗum ko keñiɗa pop ma pada ha hotel o haala hoore mum taw hotel o lowi hen 45 suudu 29e étage jiida e chambre e suite jogui hen on saaha e nder 90 suudu jarata toon ko ujuna sappo e jeetati CFA e nden jogui hen cuuɗi ɗi ganduɗa chambre e suite cuuɗi gonɗi e salon tawa cuuɗi ɗi bildi ndi ko darogal ta ɗo gonɗa fof aɗa yiiya teppere maɗa alaɗa jeyata e hoore ma joguino cuuɗi jaroji 90 ujunere jamma capanɗe jeetati ujunere CFA par 24 heures ɗum koye nder 90 o lowi 45 o lowi 45 suudu lebbi jeeɗiɗi wadde haalata koye ugguye Samba ñalaɗum ko ñalaɗe mawɗe tawi ko Allah nde min gummi Zaïre min ngari Paris kala ɓum min tawno ɗo ne langi ene yiiɗi hoodde sonamo arani nden noon kadi ñaam ɗum garani hunde kañum arata kono kala garnoɗo wi min de komi langɗo ɗo komi jiɗɗo hoodde o wi kam yo kuppanno mbiye hokka ɗum jooɓari mum fawta ɗum ko kala ɗo arno noon wona France tan min ngari Zambie no aduna wayata ni yimɓe ɗanni fof waɗa dañɓe woda ronkuɓe kala ronkunoɓe mo koyɗe mo jaɓɓuno ngari hooti Zaïre kadi la même chose ɓer Kinshasa kala momin tawno ɗon yiilo ballal o walli ɗum fodde ko wawi yiilo hoɗo hodde o walli ɗum e biye hokka ɗum ko wawi hoosira ɗum min ngari Benin kotonuɗo ko noon min ngari Niger président Ali Saïb la même chose Côte d'Ivoire kam haala haaltaki ɗon ko ɗon woni siège makko ɗon no jooɗi ɗum kam kala ko mo koyɗe mo jaɓɓuno ɗon Allah addi arsigi mo juuɗe makko hokki ɗum ɓe hen koosi ɓe hen ɓenni payi France ɓe ɓenni payi Gabon ɓe payi Libye ɓe hen keeɓi ɗon kalis men gone julade ɗon taw jiida e yimɓe ɓe mbino mami e nder 87 temedere neɗɗo woni fof o rokki ɗum ujunaje temedere seeɗa noon ene wawi ngal ɗo namda taw foti jeeyde koye namde gadiɗe to banggue ɓesgu makko ko sikkala neɗɗo kam so woni neɗɗo mawɗo e nder leñol tan yimɓe fof ne kuuñde yidde andude beele neɗɗo o dañi beele mana ɓesni galleji mum holno cifori e ko nandi hen ɗum ne kadi holko mbawɗa min de mbaɗa haalde Samba ko heewi fodde ko gandumi neɗɗo noon hayso ɓiyamo jibinɗa jogui tan ko ganda e makko jogui tan ko andata e makko mbaɗa andi tan Samba tawi tan ko kaara siragal aduna Samba ko kaara sira mi yi Samba waɗi subaka goto Paris yimɓe sappo mon fof ko 1 million sappo
yimɓe sappo ɗum fof million ngaji sappo million ngaji ɗum million kalis holɗum sefa yimɓe sappo mon fof rokki yimɓe sappo mon fof rokki ɗum million ngaji sappo sefa kala miɗo seedeji mum fof tawa sabu sinno hande Mamadou Guiɗaɗo hande tawno kaɗo haala en andi ɗum sabu en jeyno e rokkanoɓe million ngaji sappo sinno labbal ba en heeɗi danam nde en andi ɗum sabu en jeeya yimɓe sappo rokkanoɓe million ngaji sappo sindiruwa benguene jooɗinoɗo en andi ko kalamen ɗo ko sappo en jeeya waɗanoɓe nden ñalade ɓe eyo sambiyal nde tawi ko banggue kara siragal ko sambiyal wawi rokkude kaake ko wona joggal tan hokkin ɗum ala ɗum ko ɓernde neɗɗo wawi rokkude ɗum sabu neɗɗo wawi jogade taw ala ɓernde wawi rokkude dokkal cingal pulgal honni hen min ko jiimi Samba en hokki awluɓe mi yiyan dokku ɗum to awluɓe ko jiimi Samba en hokki bandiraɓe mum taw kadi enɗam mum e sehila mum min de taw Allah andi ko fayata kono min de mi yiyani jokkiɗo honni hen enɗam taw kam bare ko banggue dokkal eyyo so tawi ko mbiɗa kori omo jogui ɓesgu o yetti Allah omo jogui ɓesgu alhamdulillah rabbil alamin suddiɓe jogui rewɓe makko joni jogui rewɓe ɗiɗo rewɓe tato joguino joni ko rewɓe ɗiɗo jogui eyo tabarakalla mbiɗa nana daara juutde seeɗa mi anda minen kam min kaɓata haala kono ko noon so tawi wonko jinnoɗa haalde Samuel Gaye en kaalani walla en namdaki hakkillaji men gaddani walla tan ni wonko jiɗɗa haalde to banggue bindande aduna ha tenti no sifori ni namdal ngal en namdanaki mbe sikki yimɓeɓe ko hande o Samba wonino joguiɗo no fewi ha tendi ɗo e Nouakchott wiyatno dañino ɗo no fewi kono hande bel wonko heddi e jawdi makko eyyi kañum neɗɗo kam ɗaminiɗo waasi wonki mum so wiyama waasi kaake ɗum bettata hay goto eyyi hay goto wawi no wano nde ni ko noon tan way joni ɗum haalima alani goto holko heddi hen holko ɗum mi anda e ɗum saabu neɗɗo no mbimami ni neɗɗo jogui tan koko mbawɗa andude mum en jogui ka wawa andude mum ɗum ko Allah tan kañum mbawi andude ko gandumi e makko ka namnaki komo yetti Allah hande omo selli omo e jaam omona paari kanko e galle makko e suka makko hay baasi goto ala makko hay kikiɗe hande he hay saɗɗo goto kadi o ala amma noon nanallaji Samba sellani Samba mayini hay ɗum haalnoma fof wona gonga so tawi ko sellani ko rafa Mamadou ine momi ɗo mimone fof miɗi yawde ndo yarata ɗo kanko nayi hoore makko ummi ɗon wona ñaɗo fona hoore France safrede e oɗo saaha ko toon o jooɗi e golle makko e sirlu makko Allah andi holno woniri holno ko Nouakchott ɗo gonmi eyyo mbaɗa andi kam hay baasi ala e makko omo wonde e galle makko hay caɗele goto ala to wonto mo yetti Allah e mbaɗa andine kadi Samba satunde woni e nangue hoore mum nde so naata ko wuuro ngo arano kala wuuro arnogo mbaɗi délégation men walla yonaɓe mumen mbi minen nde min ngala laano tufde o sodani men laano tufde kala wuuro arnogo mbi minen nde min ngala caali hakkude wuuro o sodani men caali sona ɓe garani ɓe mbimami ni noon hay goto wawa rokkidde yimɓe fof ɓaade Allah tagi yimɓe rokkiɗani yimɓe fof nana waɗi ɓe alluɓe waɗi ɓe wasa neɗɗo kam wawa rokkidde yimɓe eyyo kala arnoɓe mbi minen nde guenale amen ngala ɓalal o wanniɗe men sona ɓe garano walla ko wittinani neɗɗo noon sa wonde neɗɗo ɓaade wona an tan wondi mum waɗa ko tinɗa waɗa ka tinani kadi mine on saaha kadi mboɗo famɓe kadi ko jooɗiɓe kono noon ɓuuri hewde kala alarba kehiɗe mi ummoto ɗo mi yaha Paris ɓuuri hewde somi yeehi Paris kadi mi yettako Paris tan mi jooɗo toon ma mi yeehi Genève walla mi yaha Zaïre walla mi arta wona jooɗiɗo tan tout à fait mbaɗa min ɗo balɗe ɗiɗi Nouakchott ɗo walla balɗe tati e sahaji waɗa Paris balɗe mi yaha Bruxelles walla e haajuji aduna no mbayata e ɗum noon so woodi ko workin ɗo komi tewaka walla mi tinani mi anda kono mboɗo andi kam kala arnoɓe fodde ko rewe tinnomi ko wayno ko wuuro fof rendi ko wayno laana tufde en caali en ɓalal guenale en caali guenale en ko wuuro fof rendi kala arnoɓe ɗe gaddi ɗe gueɗe kam eko tinnomi ko waɗani ɗumen konngol ma cakkitingol so tawi no mbiɗen ni ha joni wonko hakkille ma addi ken namdaki walla tawi ko wasi aduna tan joguiɗa bisimilla tawi ko ha namnaki mbaɗa haalanma Samba wondi ko moƴƴude needi Samba wondi ko moƴƴude needi kadi Samba ene wonde teddinde jinnaɓe mum e façon on sambantiɗe tedde jinnaɓe kanko kala ko jinnaɓe jiɗɗumo waɗata en ɗam kamɓe gayɓe kala ko goto e mabɓe yiiɗi aduna sona ko wawa ala ko yiɗanaɓe kadi kamɓe gayɓe eɓe jogui façon goto ko kamɓe tan jiirumi ɗum
kambe kala mawdo miñum wiya dum ko deete e goto wata indi dum Allah kadi andi kala kido haalam ko ene andi kambe gaybe tantaaje amen do kodde mabbe ko kambe jogi on min mabbe ndendi wuro kono dum heerori dum ko kambe te ko haala kambe kala mawni ada wata indi ko deete be Samba ala ko bandira mum jaranade ala ko tinna mako jaranade ala galle keddido e der wuro mabbe tantaaje tulde galle tan surtout tantaaje tan odo galle o subaki he neddo waran dum nyalaande o hajjunoy dum walla holtinu walla saf o galle ala fo gonnore der tantaaje won nyalaande waran do ma o hajjunoy don neddo ma won mo wurki don walla ma won mo safoy don galle tan e der legal tantaaje gal no fotiri tan odo galle ala nyalaande Samba wadan no o galle ala tantaaje Allah jarama Seydi Ndongo Ceerno Aboubakar sikki ko jinnoɗen ko fof en keeɓi e nde ɗo yewtere aɗa andi noon weli en e nde ɗo yewtere ko gueɗe ɗiɗi ha heeɓi tati ko adi fof yewtere nde waɗi koye teddugal koye bismago timmugo ko enen ɗaɓɓiti yewtere nde kono nde kalanɗemo o holliti wonti haaju makko garɗen jooɗiɗen makko kadi koye galle makko wondi e teddugal manggal taw kadi eɗen kaala e koye ɓesgu makko fof gonduɗen eɗen belti hen no feewi gueɗal ɗimmiyol ngal haalakani nunɗi woni haalakani nunɗi kaalowo o haalata ko tawa wiyatama ko ni mbeɗe tawa ko min waɗi naggam minen baddi naggam minen jaadi naggam gueɗel tataɓiɓel gonguel hen jomum wima ala ɗo mi anda ɗum ne kadi eɗen gandi ko hunde nunɗude saabu neɗɗo ko ɓaddiɗa ɗum fof yo won ɓiye yo won jinnaɗo ma yo won joom suudu ma won tan ka andanamo ka anda ko kadi gandal fuɗɗi koye mi anda ɗum ne kadi eɗen gandi en nani ɗum ɗo ɗum waɗi haala ka eɗen jogue muɗum hoolare no feewi eɗen jetta hen noon no feewi hono jinnaɗo meɗen ceerno meɗen hen banggue Diop Saydou Hamidou mo ganduɗa kañumni ko goto e ɓaddiɓemo sembini en kadi hokki en enen fof ɗum fof e wonnode hakkille e men hokki en kadi sembe kadi e yen joddo e makko ñande fof ko ciftino en ɗum yen tidno jodde e makko so tawi aɗa yiiɗi andude Samuel Gaye sa joddaki Habibou Ndongo ma wonko ngakkireɗa ɗum ne kadi feeñi e nder ndeɗo yewtere kadi ko haalno ko fof bettani en nani ɗum ɗo wonko kañumni ni e hoore mum ko haalane goɗɗum mo ganduɗa feeñani yewtere nde kono kadi yataw kadi enen haalo no mbiru hen ni ko enen kam en moftini ɗum koye men tan kono noon nde wonno inde Concorde Gaye nde ko inde darjude no feewi kanko wonko haalane en hen saaha tan no mbiyen tan no inde nde no darjiri nde wonno kanko on saaha ko baddannoɗo disque des auditeurs waɗi no saaha no e sifaji ɗi hokki en o wi ko 83 walla 84 wonɓe o haalatno en ni on saaha Samba ene arine arde ɓen ɓe sikki Samba Dia o ko hen jeeya somi juumani wonɗo bannoɗen ɗum ari tawimo o saaha kanko mo hoɗi ɗo wiyete bolakaji ɗo Samba ene ari ne ñaago disque ji on saaha kanko Diop Saydou Hamidou joni noon ari e on saaha mbiɗa sikki Diop Saydou Hamidou kañum ne joguino télé jeeyano koye yimɓe adiɓe dañde téléji walla kam on saaha télé wona ɗo jaaɗa fof jeeya joni noon e on saaha ko wiyete mana Concorde ene waɗe publicité andi Concorde ko avion jeyno ɗum ko leydi France e leydi Grande Bretagne somi faami e haala makko ko ni ɗum siforno joni noon hollita Concorde ene diwa walla ene juuro ɗo diwata ɗo walla sene juuro hakke dirali mum hakke sembe muɗum jiyata ko ɓoccode nofru ene jaltayi mana no publicité o waɗira jiya kuɓeje ene peeco jiya leydi ene yarba gueɗe mbaɗe no hakke sembe avion o joni noon kanko Samba o heɓɓiti o wi an Saydou ɗum ko woni o avion kam ko woni tawi mana heɓɓiti wimo o avion ko reddi ɗum ko leydi France e leydi Grande Bretagne hawrete ko Georges Pompidou somi juumani o wiyum ni o kaw avion de ko kewɗo dole fe kewɗo semmede fe faami noon ene welimo kanko Saydou o wi caggal hande noon mbiyatama ko Sambela Gaye Concorde Gaye supersonique sikki so banggue yaaruɓe gandal supersonique ko kala ko wiyete supersonique ko kala ko jaawendi mum daɗata e sawto walla dille kala ko jaawendi mum mana daɗata ɗum mana sawto joni sa haali aɗa waɗi jaawendi min joni mi haala an aɗa woni to nana kono noon ene waɗi ko daɗata ɗum ko ɗum waɗi ɗum wiyete supersonique eyyi on saaha noon o innirimo ɗum kadi koye radio woni o disque des auteurs o jeeyi sababuji ɗi nde wonno aɗa andi jayniyankoɓe kañumen ne darjina ko heewi e ko hono noon ɗum noon ceerno Habib ɗum mbiɗani on saaha kadi kanko e Alaji Samba Sy kanko Diop Saydou Hamidou e Alaji Samba Sy koɓe musidɓe Samba o haali Alaji Samba Sy ko
sehil Samba no feewi no feewi no feewi haali ɗum no feewi finde mum kadi minen kajjiɗoy o haali ɗum kanko Elhaji kanko ni ko ɗum kanko Diop Saydou o haali no hajjino yimo kanko e Elhaji Samba Sy e yimɓe heewɓe radio Mauritanie kamɓe koɓe musidɓe ko wima hen fof wonko andi hen ne wawi tawa jotodira mabɓe abbi koto banggue radio ji kono mboɗo andi kam koɓe jotodirɓe law kono min kam kono inde nde ardi mi anda mboɗo andi noon kala neɗɗo darto baɗɗo fayida abbi mamum kanko Samba kala neɗɗo darto abbi mamum kanko Samba ɗum noon wonande halpare en eɓe wona halpare en fof ami koyta en kay malinaɓe ko Mali woni tata Bambo en dendagal yontaɓe wonnoɓe Mali ɓaade ko yimoɓe moni fof mimo Bamba fof ari salmindemo France Sénégal naɓe la même chose en jeeya hen e nalankoɓe ɓurɓurde musidɗo makko Abou Dioubate sehil makko jinnomo mo yiɗi kono kala ko wiye nalanke mo ɓuuri yidde kanko Samba e aduna ko Ousmane Hammadi Samba ɓaade ko nalankagal kala nalanke mo ɓuuri yidde e aduna ko Ousmane Hammadi Diop ami koyra musidɗo makko kono noon Ousmane Hammadi ala fof ko nder Ousmane Hammadi Mama Gaye ɓe ala fof ko nder ko bandi ko hen ko sehilal makko ɗum noon a jarama ceerno Habibou nana juuta seeɗa yo Allah yo moƴƴere ɗum noon ciftinen bandiraɓe tan koye jotodiral ngal mbaddunɗen e ceerno Habibou Demba Toras ɗo e nder wuuro meɗen Nouakchott no mbiruɗen ni ñalde nde konde alarbare nogas e ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tawtorno jonde nde ko jinnaɗo meɗen mo ganduɗa kadi en jeeya e sababuji jonde nde hono ceerno Ibrahima Malick Thiam e wondude ɓesgu makko kanko Habibou Ndongo nde wonno ko ɗo e galle makko gonɗen e musidɗo meɗen jaadiɗo meɗen hono gollidiɗo men Abou Mamadou Kane bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama on ñagama kadi yafuya e perguitte ɗe dendagal ko wawi heɓtade en hen foof kadi ɗum ne kadi ko hen jeeya assalamu aleykum wa rahmatullah Hello Dartol Dartol ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha